sadibu kamum yo miñirade mum kamum yo talibade mum kamum yo julwade mum non tade gal sadibu tadiyulade yawtuno khadim rasul alomtino almude funa labano tima gal sadibu khair tu jodo melagut khair tu jodo lom togol khair tu jodo gardagul khalifa gal sadibu kadim de yauti yom tanop sadibu ya lumtino serenda fona labano bamtima gal sadibu kamu yota di bademu yuride maunirabemu lumti kami nirademu lagolla na di sadibu yauti sekun alwali lumti kasiku inguli kayetu manguli lumti dagal sadibu yabe ma Allah ardini yabe ma Allah tibini bekamne Allah tantini khalifa gal sadi شو إمام قال الشيخ أحمد الجاي male ɓe ngari eɓe ma juuri yo mawɓe kurkali yo sohnaɓe fof eɓe ñaago Allah nelaɗo mum a barki Cheikh Ahmadou Ndiaye babuma a barki Cheikh na Cheikh Sadio barki gammo jamma gammo yo Allah ɓoynuma gueece amen bi hormati Muhammad sallallahu alaihi wasallam yo min ɗo ɓooy ar gammuji men mimma ɗo tawa e ɓe ngari heɓe ma juuro eɓe ma calmina e mbar ziyare eɓe kestena kadi almudagal mumen eɓe kestena kadi jibinegi mumen eɓe kestin kadi yedde mumen e cehilagal mumen hakkude mumen Allah ma Cheikh Ahmadou Ndiaye e heɓe toro kadi du'a haajuji mumen e aduna yo laakara fof kala koɓe kuuli yo Allah suran ɗumen kala koɓe cohli yo Allah yettin e yoɓe kadi ɓooya kiisima bi hormati Muhammad sallallahu alaihi wasallam e heɓe fof noon ɓin ɗo jooɗi Jolof naaɓe Cangal Pete Paati Pullo e won genniɗo hay teskere na joni hay teskere naaɓe heeɓi ɗo machallah Cheikh Aliou Sohna kañum woni mawɗo immiɓe to Cangal e Paati Pullo naaɓe Cheikh Moussa Paati e Bofel naaɓe Pete naaɓe Mamadou Cheikh Aljuma Mala e ndeno ceerno e yedde mum almuud a ɓeɗ a sehil taki nde jonde ani mawɗo tolneɗo ni wawa enen en mbawa sak kañum sabi min horti ɗas e ndeno si en gaare mum en totta ɗum heedaye mum waɗani en du'a tan kibbiɗen gacce ɗum fofto ɗum ɓuuri ko juuti ko hen e bisimillah e koreji men Jolof ɗi keɓe tottuma siyare mumen e bisimillah hono wiyete nelaɓe salmin raari jammu yo Allah jaɓanam jaɓanam amin ya rabbal alamin yoɓe tinno ceerno wi hen on salmin raari jammon yo Allah jaɓan ɗum jaɓana on wi on tinno Cheikh Ahmadou Ndiaye de o wi Cheikh Ahmadou Ndiaye de yamiri almuɓe tan o wi yamiri almudo tan ko yo abbo e ko Allah wi o wi yamiri almudo tan ko yo abbo e ko Allah wi ko haƴ acca o acca ko yamiri ko Allah yamiri o waɗa ɗum kala mbo waɗi ɗum gandum ko yamirore Cheikh Ahmadou Ndiaye gonɗa kala mbo waɗi ɗum ko yamirore Cheikh Ahmadou Ndiaye gonɗa goppuɗo yamirore Allah noon hono wiyete Cheikh Ahmadou hewani mum haajude o wi Cheikh Ahmadou Ndiaye hewani on haajude sabu hewno mum haaju o wi sabu Cheikh Ahmadou Ndiaye heewino on haaju kam hoorem woppa yamirore Allah sonde kam hoorem woppa yamirore Allah kono Cheikh Ahmadou Ndiaye tekkode wana mum weeɓani o wi tekkode wana Cheikh Ahmadou Ndiaye weeɓani mbole ko jiinomi ko hen haɗa yimɓe o wi eko yiino ko fof omo haɗa neɗɗo feere ha heɗum jotto ɗum kam ɓaddata ko ɗum kañum wondani jottoɗo hen wondani kadi e jottotoɗo ɗum ko haɗatno ko kam hoore wondi tan ko e ko Allah wi wondi tan ko e ko Allah wi a nelaɗo mum a nelaɗo mum nden noon o wi nden noon
neɗɗo yiɗi won taalib siko neɗɗo yiɗi won taalib jaɓa ndiga jaɓat ndiga woni jaɓde ndiga woni jabde ndiga ko so wi'ama wat sa wi'ama wat mbaɗa mbaɗa so wi'ama accu sa wi'ama accu gacca gacca ɗum ko kaɗɗa deno o wi'ede noon hono wi'ete accude kayɗe accude kayɗe ko Allah haɗi ko kadi Allah accudeɗi accude ko Allah haɗi ko ɓuri saɗ ɗum ɓuri saɗ a wadde ko yamira ko a wadde ko Allah yamirma ko ɗum ɓuri metto fittande ɓuri muus fittande o wi saabu ɗum ɓuri metto fittande ɓuri muuso fittande jomne gandiri toon ko kalani on ko ɗo koko woodi o wi gandir toon koko haalani on koko woodi so addi han laal ha ngal heewi ñiiri gadduɗa ngal dalal Dakaru he sa waɗi laal ha heewi ñiiri gadduɗa ngal daral Dakaru he hono wiyete mbiɗa hono wiyete yo ɓe ganda ɓe gandanɗa ɓe hoore ma ɓe gandi tan ko galleji mumen o wi ɓe gandanɗa ɓe gandi tan ko galleji mumen hono wiyete yoɓe ngal ñaam o wi yoɓe ngal ñaam ngal ñaamitake hay goto ñamata nga sabu ma taw ɗon anduɓe galleji goɗɗi saabu ma taw ɗon anduɓe galleji goɗɗi de ko noon ɗum wona yamirore Allah eddi noon ɗum ɗon wona yamirore Allah eyyi so wi hoɗo juula o wi sa addi laal ñiiri nga joɗɗinɗa ngal daral mbiɗa kala mo ganduɗa feera woɓɓo Allah yo ñaam nga renata ngal ñamitaki de ko noon juul ɓolɓe goni ɗo eddi noon ko juulaɓe ɓolɓe goni ɗo eyyi joni noon o wi joni noon hoɗoɓe ndewi hoɗoɓe ndewi hoɗoɓe ndewi fewani o wi wadde ɗoɗoɓe ndewi ko ɗum fewani sa wi hoɗo juuloɓe sa wi hoɗo juuloɓe wuuro ngo fof ma ngar yimɓe fof maɓe ngar wuuro ngo fof heɓe fof gonga mumen koɓe juula edde he fof gonga mumen koɓe juulat eyyi ɗum ko Allah hayɗi eyyi ɗum Allah haɗi noon de heɓe gandi dakamme heɗum edde heɓe gandi dakamme ɗum hoɗoɓe ndewi hono ɓe mbaɗi haɓe jotti ɗo renade kadi Allah o wadde renade kayɗe Allah ɗum taka neɗɗo gonɗo Allah ɗum taka neɗɗo gonɗo Allah kono wona wadde jamiraɗi ɗi tan o wi so wona wadde ko yamira ko tan kare neɗɗo hoore o wi meɗo juulo meɗo hoore neɗɗo hajji meɗo hajji isim ƴattot isimi ƴattot mi wujjat mi wujjat mi natat cuuɗi mi natata cuuɗi sirani o wi ɗum sirani de ɗum Allah yamirani Allah yamirani ɗum Allah yamiri ko Allah yamiri ko yoɓe gaccu ko haɗi ko haɗi ko yo acce ko yamiri ko ko yamiri ko yo ɗum waɗi yo waɗi ko taki ɗumen ko meeɗoy ko haɗate ko o wi takiɓe ko meeɗoy ko haɗate kono wadde ɓe ciirayi wadde ɓe cirani wadde accude kayɗe wadde accude ko haɗa ɓuri foor ɓuuri foor a dow wadde jamiraɗi a wadde jamiraɗi ɗi eyyi ko accude ko haɗa ɓuri saɗ fittano accude nde ko haɗa ko ɓuuri saɗ fittano sa yiya wiya neɗɗo waɗ jihad sa wiya neɗɗo yo waɗ jihad ko deniɗo ko haɗa ko deniɗo ko Allah haɗi ko kono mbo renaki ko haɗa kay watta jihad mbo renaki ko Allah haɗi kay watta jihad waɗani jihad waɗay nder noon wawde renaki Ahmadou Ndiaye o wi Cheikh Ahmadou Ndiaye hono wiyete woni tan ko eko Allah wi o wondi tan ko eko Allah wi wondi tan ko baɗɗo ko Allah wi wondi tan ko baɗɗo ko Allah wi ko Allah wi'ani ko ko Allah wi'ani ko Allah wondani hen maccuɗo mum Allah wondani hen maccu mum ɓe Ahmadou Ndiaye ne wondani hen taalibe mum de sik Ahmadou Ndiaye ne wondani hen taalib mum tinne hono wiyete yoɗon mbaɗa ko moƴƴi tinno ɗen eɗen mbaɗa ko moƴƴi gaccon ko boni gaccen ko boni ko kewon ko innata Allah kewen ko eɗen ginna Allah kewon ko ciftorton joomon kewen ko ciftorten Allah jogodiron jaam jogodiren jaam ɗum Allah sokle maccuɗo ko ɗum tan Allah sogli e maccugel mum ɗum jar ɗum o wi jaafa ɗon ɗum jarɗon ɗum o wi takide haali ɗum neɗɗo fof woto ko ayni neɗɗo fof won ko ayni de ko noon ko gayniɗa ko ede noon neɗɗo ko ayni ko si ɗum jofani si ɗum jofani ma lamde ɗum ma namni ɗum kala mo jogui taaliba kala mo jogui taaliba a haalantaɓe ko Allah wi a haalantaɓe ko Allah wi ma lamde ma namni yeeso Allah beele beele ɓeeɗo aɗa ɓe layanatnono Allah rewrete mbeɗa aɗa ɓe layanatnono Allah rewrete walla layata walla haalatani aɗa ɓe tindinatno ko feewi beele aɗa ɓe tindinatno ko feewi walla tindintani sabu min jahdatno Sik Ahmadou Ndiaye o wi heeɓe ɓe jahdatno babou mumen Sik Ahmadou Ndiaye fof ko min gaɗi galle fof mboɓe gaari min jippima ɗo soɓe jippimo galle he hadde mum yaha o wi hadde mum yaha mabbat yimɓeɓe ma nodduɓe batuɓe jooɗo noddiɓe siko noddiɓe lamdoɓe honoɓe juldat lamdoɓe honoɓe juldat lamdoɓe honoɓe laɓrat namnoɓe honoɓe laɓrat lamdoɓe honoɓe jogori dewle mumen namno ɗumen honoɓe gondiri sohnaɓe he kaake mumen noɓe jogi mbaɗtaɓe hono mbaɗata kaake ɗe siko gasni siko gasni wiya ɗumen o wiyaɓe Ahmadou de dande mum foti ni o wiyaɓe Cheikh Ahmadou Ndiaye de dande mum foti ni sabu
ɗum kaldete o wi ɗum kaldanmi moon wiyaɓe noon may ɗum kaltidoy dek sikñatmo waɗi ede sigi ñammo waɗi en mbawa wuurde en golata Allah kalam ankiti jippaɗa kala mbo Allah ankiti jeppuɗa welma mettuma welma mettuma ma on toon mbi min wondo ceerno mo o wima on toon mbi kam wondo ceerno moon dandam fotini ma o wi kañum daani mum fotini haalani ma en toon mbi kam wondo ceerno men min ngare wuro won o wi siɓe ngari e wuuro wongo kono ko noon haade min golno ho haade ɓe gono artuɗa ngal ɗanga ɗanga hono wiyete feerta ara wuro tin lamdaki joomen wuro ngo hono ɓe ndewrata o wi feerta ara wuuro batani ɓe layniɓe hono ɓe ndewrata Allah nden noon o wi nden noon siko neɗɗo wiyama lomtima ɗum siko neɗɗo wiyama lomtima ɗum walla are place mum walla ari place mum foti ko haalana yimɓe foti ko haalani yimɓe minni ɗum takide kaalani o wi kamne ɗum taki haalani o wawa hay haal o wi kam wawa hay haal mi heew ɗemgal tan o wi yewtana toon tan heew ɗemgal tan neɗɗo o yewtanat ɗum yokkun anda o yewtanat on tan siɗo Ahmad Ndiaye kam weeɓani joom o wi saabu siko Ahmad Ndiaye kam weeɓani lom jaafuɗon noon jarɗo o wi jaafuɗon jarol ɗo hono wiyete ɗum koko foti on layan o wi ɗum koko foti on layan eyyi jeko noon ede noon seeremɓe koɓe layata ko seerenɓe koɓe laati ko neɗɗo fof mbo wi ɗum wona goonga neɗɗo fof mbo wi ɗum wona gonga so saggani gona ñawɗo teheɗo docteur o wi sa renaki gona ñawɗo teheɗo docteur eyyi on oɗon gandi ko dañata ñabbu teheɗo docteur no oɗon gandi ko jomum heeɓi dañ lakar sandimo naɓa mayde tan rewtate eyyi seeremɓe kaalata koko ɗum goonga o wi seerenɓe ɓe kalata koko ɗum gonga de jiɗi hen ko woni fenani ndegi hen ko woni fenani goonga ɓoloɓe gonga ɓoloɓe kalata eyyi neɗɗo furƴiɓe noon o wi siko neɗɗo furƴi ɗumen noon ha ma tampude ma wonko yiide ma won ko Allah holli ma wonko Allah holli ɗum tinne ko moƴƴi tinno ɗen ko moƴƴi nde ko lakar noon so neɗɗo yahi to o wi lakar noon so neɗɗo yeehi to tinnare gasi tinnari gasi hanti tinnare de ga woyi tinnari kam woni tan ko ga ga tan woni Ga tan woni. toon kam ala tinnare Toon kam- sa yahi toon golle gasi ɗon kam ala tinnari saabu so yi ɗon hande golle ngala heddi toon tan ko yoɓnade lewru ma edede taw yoɓede ko liggotonoɗa o mbaɗanɗa ko eyyi nden noon nden noon o wi tinne woto mbadde koye men tinnoɗen oten mbaggo koye men eyyi yo Allah wallu en walla kala juulɗo yo Allah wallu en walla kala julɗo Allah mbaɗɗen ko feewi yo ko mbaɗɗen ko feewi yo Allah wallu en yaafo en yo Allah wallu en jaggirana jaggirani en ɗum mbaɗɗen ko fewani kala ko mbaɗɗen ko jiida ɗum yo Allah hattu en moƴƴore mum yo Allah hattu en yurmede mum a wawde mum a mbawko mum yaafo en yarlo yaafo en yarlo en eyyi kono ettete ko moƴƴi noon o wi kono yo en ettoto ko moƴƴi ɗum gandu o wi kam ɗum andi hen wadde keɓe du'a o mbi amin أعوذ بالله من الشيطان آمين. الرجيم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم amin amin الحمد لله رب العالمين amin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين آمين. نعبد وإياك نستعين amin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين amin ya rabbal اللهم يا رب العالمين اكفنا شر العالمين آمين. ببركة حروف بسم الله الرحمن الرحيم amin الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين amin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا amin ya rabbal الضالين amin اللهم يا رب كل أحد آمين. اكفنا شر كل أحد آمين. ببركة حروف بسم الله الرحمن الرحيم amin ya rabbal قل هو الله أحد آمين. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم آمين. يا رب الخلق amin اكفنا شر الخلق آمين. ببركة حروف بسم الله الرحمن amin ya rabbal الرحيم alamin amin ويعوذ برب الفلق آمين. من شر ما آمين. خلق آمين. من شر غاسق إذا وقب amin ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد amin amin ya rabbal اللهم يا رب آمين. الناس آمين. اكفنا شر الناس amin ya rabbal ببركة حروف بسم الله آمين. الرحمن آمين. الرحيم آمين. ويعوذ آمين. برب الناس amin ملك الناس آمين. إله الناس من آمين. شر الوسواس الخناس آمين. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس amin ya rabbal alamin اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك آمين. ووعدك ما آمين. استطعت amin أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك يا ربي بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت amin اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولجميع المسلمين والمسلمات amin الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين amin وخير الفاتحين اللهم لا تجعلنا ضالين آمين. ولا مضلين ولا في زمرة الظالمين amin واحفظنا في المحيا والممات والحقنا بالصالحين ولا تخزنا يوم يبعثون
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم الأحياء منهم والأموات الأولين منهم والآخرين برحمتك يا أرحم الراحمين ويا خير الفاتحين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا. آمين. Kamum yo minira demum, kamum yo taliba demum, kamum yo julwa demum, nom tadegal sadibu, tadiyula diyautuno, khadim rasul alomtino, almudefuna labano, nom timagal sadibu. Khair tu jodoh melagut, khair tu jodoh lom togul, khair tu jodoh gardagul, Khalifah gal sadibu, kadim de yaudi yom tanok, Syekh Talibu ya lumtino, serenda fona labano, Bamti magal sadibu. Kamu yota di bademu, yuride mau nirademu, lunti kami nirademu, gagola na disadibu. Yauti sekun alwali, lunti kasiku inguli, kayetu mangibuli, lunti dagal sadibu. Ya dema Allah ardini, ya dema Allah tidini, bekamne Allah tantini, Khalifah.